ko weltare dardaɗo en hande e Kodda Sarr taw gonɗen koye Aram Sarr ko ardi foof Kodda Sarr calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗuɗen nadde e namde ɗe no raɓɓiɗiri foof. Eyi Allah jarama mawɗo Oumar Dore Kumi en calmini dendagal ɓesgu leñolngol kala wiyo mbimi ha e nanoɓe ɗum yeeɓiyankoɓe ayaw habrirdi wiyeteɗo Winndere-tv ɗo ɓe mbawi wonde e jokli Winndere nde kala ɓe mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. caggal nde calminɗa bandiraɓe gonnuɗen ko e balɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa walla ni ha balɗe tati aɗa mawnina duuɓi limtinɗi a waɗi ɗum to banggue e communication bandiraɓe gummima bang yo bang ko ardi foof caggal nde programme o ari ha waɗi papa panga ko sukaɓe mbiyata ko holko woni réaction ma gadano e programme o? Réaction gadano ko weltare kemmi e wadde remercier dendagal ɓesgu leñolngol foof ummiɓe e jokli Winndere nde Mauritanie Sénégal mbiyan tan Afrique hato dunde Europe on réaction eɗen jogui ɗum wadde ɓe remercier e hande o kadi wadde ɓe félicité wideɓe Allah jarama ɓe jarama ko heddi kone kadi aussi eɗen jogui miijoji yidde fammindeɓe wonko woni mission meɗen e artude e ko wonno ko yani El Hadja Tijanan fewde e leñol ɗo yarate so tawi won ɓeeto mbaɗɗa e programme o hol résultat mo dañɗa hen ni to batte ma garal yimɓe ngal e ko pannoɗa hen beela dañi ɗum 100% walla? Eyyi to banggue garal yimɓe en dañi 100% toon kam to wonti to banggue noddude noote en noddi pulagu notima en kadi eɗen mbaɗaɓe ɗon kadi vraiment remercier no fewi to banggue gartam kam hande o nootede ɗum en dañi ɗum bandiraɓe ummima e guure taariɗe Aram ha en kalani ko ummi damga ha mbiyan tan dendan e wertango ɗi Sénégal no mbiruɗen nane wertango Afrique ha toon to dunde Europe to banggue notago yimɓe en keeɓi ɗum toon kam vraiment ko réussite total. eko wona ɗum hande en tant que suka mo ganduɗa dillata koye monde média soko tawino aɗa jogui wasiyaji aɗa faari ɗum e dendagal ɓe ganduɗa ko onon tolnodi yonta walla ni ɓeɓe ganduɗa goni koye yidde nadde e gueɗe ɗe ko ardi foof holko wonata jertingol ma femde mabɓe? Eyyi jertugol golam wonata ko ɗaɓɓude gandal saabu kala ko jiiɗa ko wonani gandal heewi heedude ko caggal wiide jeunesse o kadi yoɓe jogo fartange wawde rewde caggal ɓen ardiɓe ɓe eɗe ɗon duuɗe saabu gaddiɗo mo e suudu wiyatma yareno jaalal so tawi a ƴetti hande o kadi miijo yidde wadde hunde ƴeew won gaddiɗomo e hunde nde jiɗɗa wadde nde holluma lawol o wawa kadi semmindema e ngal ɗon gueɗal ɗum ɗo kadi woni enen e koye men eɗen mbaɗa remercier vraiment ɓen hollunoɓe en kadi ɗiɗon laabi mbaɗi e meɗen labale ha mbawɗen hande yitude laabi poccin joguiɗen fartange wawde hande wadde ɗiɗo ñalɗi. Aram ko wuuro ɓooygo ko wuuro ngo ganduɗa sa wi Aram moni kala ene andi ko wuuro aɗa ko wuuro gandi kadi ko wuuro kadi waɗgo yontaɓe so tawino hande mi artanno e ma en tant que jeune wuuro ngo holko cikkuɗa hande wuuro ngo ene hatojini ɗum ɗo de wona ɓiɓɓe wuuro ngo mbawi ɗum man gollade wawi ɗum gollade mana ko état o e gueɗe ɗe ganduɗa vraiment Aram ene sohli ɗum ko holɗum wona? Ene heewi tawi ko Allah saabu kaldeten ɗo koye nder wuuro cosaan Aram ene jeeya e nder reedu Fouta guure ɓurɗe ɓoyde saabu Aram waɗa créé ko en 1310 so tawi en jumani année exact ko nden woni nde Aram sosa ene yaara hande duuɓi 100 walla duuɓi 100 ko Aram sosa fewde hande ɗum enen en keeɓi ngoɗon witto wawde famde Aram kam ɓooyi to banggue caɗele ɗe ganduɗa ɗe hande beele ɓe mbawi jojji tan ɗum koye mabɓe to banggue saɗele gonka ɗum kam ko peeje ɗe ɓooyɗe daɗɗeɗe kono ala hen ko laati ɗonne kadi eɗen mbaɗa erago eɗen berta junggo fewde e laamu ngu fewde e alɗuɓe ɓe fewde e yarditiɓe fewde e leñol ngol waɗiroɓe saabu Allah guila to banggue transport woni yaaha garta guila to banggue no wiyeteni ñamdu guila to banggue cellal kala tan no miijoriɗa ɗoyna ene fotanno wonde développement Aram hande kañum kam ene heedir hen caggal voilà ɗo banggue ha gara ɗo mbiɗa ɗo beele yaltude hande Aram yaaha banggue funnague banggue rewo banggue worgo soko tawi ko ceeɗu hol caɗele dañoton so tawi ko ndungu hol caɗele dañoton to banggue yaade e won nokkuji nde taw neɗɗo kala ɗo gonɗa parfois a rafrorte ka jaltowo ka dañowo hajuji goɗɗi ndungu e ceeɗu hol caɗele jogoɗon mana to banggue yaadu o saaha mo kaleten so tawi en kaali haala gonka jahal e gartal saaha ndungu saaha ceeɗu ndungu kam so tawi a miijima yaade Aram a yettoytako par ce que so tawi ko funnague ummoriɗa so hirnague ɗo mbawɗa ummorade lekkat côté a yettoytako sababude joklu ndiyam min goni koye nder lina morfil bandiraɓe jaafo to banggue yaaha garta oton fannu emin jogui caɗele to banggue ummade nokku ko wayno wuuro meɗen lamorgo Dakar
wadde gayen accéder e nder village de aram sabu laabi ɗiɗi moƴƴani ɗiɗi waɗata ko laabi no wiyeteni ndiyameje ɗe ganduɗa ɗe so yeehi ha tooɓi guila e waameji gardi ha kalaɗe so yeehi hakkadi ha ili ɓaygogo ƴeeri kolaɗe ɗe fof hade o ɗe beblili saabu hakkude aram waalo e aram jeeri ko kolaɗe lobbi ɗon ɗonde kadi ko banggue caɗele ɗe ganduɗa ɗi tigui emin mbawa wadde accété yoga e woni guure mawɗe ɗe so ruttama to banggue ceeɗu toonne kadi emin jogui caɗele ɗe ganduɗa ɗe tigui ko wayno somin joguima ɗo ñawɗo to banggue no wiyeteɗi ambulance uji walla tan ɗomin mbawata fawde malade o wadde accété saabu somin dañi ɗo malade urgent il faut min nawa ɗum Madina Diaby walla min nawa ɗum Bumba walla min mbaɗa ɗum transféré jusqu'à Pété walla ɗon ha Wourossogui so ɗum laataki min mbaɗa ɗum évacué ko jusqu'à Ndioum ɗonne kadi emin jogo hen caɗele parfois woni hen ni ko noon tan keewi yarude min tawa ni jontano yaade kono ko manquement de moyen wawde ittude ɗumen e nokku o wawde nawde ɗumen e cuuɗi cafrirɗi ɗi ganduɗa ɗi tigui ene mbawno toon hebde hen cellal ɓallimu beele oɗon jogui ɗo kuɓeje cafrirɗe ɗe ganduɗa so tawani wona rafiji mawɗi ɗi ganduɗa homa yettoyo won nokkuji rafiji to beele oɗon jogui ɗo suudu safrirɗe ɗum ganduɗa so tawi tan woodi ko hefti neɗɗo kañum walla ɓesgu muɗum automatiquement ne wawi taɓa tan yetto min jogui ɗo ko suudu safrirde wotoɗo wiyeteno poste de santé kono min ngala cafro wadde firti ko min ngala wayno kono jogoɗa fawru ma waɗani hen gawri ko inde fawru joguiɗa kono ala fawru minenne ko hono noon woni ko min guuri ɗoyna jeunesse o woni association des zones du village d'Aram ko fedde nde ganduɗa nde tigui daride guila to banggue wonɓe nder leydi e caggal leydi mbawi wadde peeje mumen e peccere mumen ha oɗon poste de santé wawi darnede mais le probléme ane que min donki dañde tan cafro bawɗo arde ñiiɓa ɗo henna garɗo foof so waɗi ɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati heewi ko yaade sababude probléme de paiement to banggue jobdele walla to banggue gonka ka no jomum fotata wonirde hen ni kono kam ɗo min ngala tan ɗo hen hande sa dañi ɗo hen malade urgence hatama yettoyade hôpital uji goɗɗi jomum wawa windande en papier wadni wattu ni ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa ɗi tigui ene teske nder wuuro Aram Sarr mo wi dañal walla wiya gandal wiyete ko jangde to banggue jangde e école aji beele oɗon jogui ɗo henne école aji ɗi ganduɗa so tawi neɗɗo naati CI ha yettoyo mana ɗo collège lycée foof ene ɗo henne mana e nokku o kadi to so tawi soɗon jogui beele oɗon jogui jangguinoɓe timmuɓe toon foof kadi ko caɗele ɓurɗe heerade saabu emin teski minen e koya men e on saaha nde min gari emin jogui ɗo école mo ganduɗa o tigui hewɓe ko ɗon ndewi mais école aji ɗi mboɗo sikki ɓurani 4 walla 5 salles de classe mais min dañani kadi des enseignants hono nomin jogori caɗele safroɓe ko noon min jogori caɗele jangguinoɓe to banggue kadi association mo kalannomami nani o peeje e feccorde mbawino waɗede hamin mbawi dañde collège par ce que nous avons assez de probléme to banggue caɗele ɗe ganduɗa ɗi tigui hande so tawi sukaɓeɓe ɓe janggi haɓe keeɓi won niveau yaade collège walla yaade lycée e ko nandi hen min kewno ko waɗede transféré min nawe Madina Diaby walla min nawe Bumba walla min nawe Ayre Law walla mbiyen tan guure mawɗe taariɗe min ɗi ɓe jomumen mbawa dañde e janggoyde toon e nder oɗon teskuya zone so teskima wonde to banggue jahal e ɗeɗon guure jomumen ene yoga hen ene jogo probléme gonka woni caɗele gonka to goni guila e ñamdumen e yardumen zone so hiri moni foof dañi ko waɗi moni foof dañi ko yelani hoore muɗum ha woodi ko renina collège o maha 2 salles ene wayno nan ɗo collège o de mahade dañama ɗo ene professeur goɗɗo 2 professeur gari nan ɗo hangde wonnoɓe Madina wonnoɓe Dumga Law foof ɓe mbawi wadde ɗumen transféré ɓe gartiri ɗumen e ɗo e nder wuuro ngo to banggue kadi école primaire to hande a yiyat ɗo ene fodde 4 salles 5 salles taw ko enseignant goto min jogui o jogo fodde 2 salles o ene kadi jogo fodde 2 salles walla goto ara jogo fodde 4 salles 5 salles ɗum ɗon ko ɗum woni komin teski e nder caɗele e jangguinirgol e nder wuuro Aram Sarr e mawɗo Oumar e to banggue réseau holno gurduɗon ɗo henna nde tawno hande soko tawi neɗɗo ala réseau elle hakkude mum e aduna o ko waɗi coupure no gurduɗon to banggue réseau nguura cofile kalubam nguura cofile kalubam ɗonne kadi a waɗi ɗon suññe mo ganduɗa caɗele ɗeɓir guuri saabu no mbirumami ni Aram tawete koye nder bundi lilamor fil caɗele réseau kam ko zéro min jeyni kadi hamin keeɓi kadi des promesses won arnoɓe ɗo ene des leaders politiques mino ma ballu min e antenne région ɗo e nder wuuro ngo mais ha joni min jiyata ce sont des promesses non retenues to banggue réseau kam ko zéro wona to banggue kala antenne mo cohluɗa ɗo e nder leydi guilay Expresso Tigo Orange ha en kalani réseau ji goɗɗi ɗo kam ala ko marsata ɗo ene nder Aram Sarr kala nde cohluɗa en ɗo e réseau ma ngabba dow lekki walla ngabba dow huɓere walla pawodira baril ha koynaɗo waɗa ɗum ko ganduɗa ɗi tigui no jeerinkoɓe gurdi ni minen ko hono ɗen caɗele min gurdi en to probléme réseau kam ko zéro vraiment e nder Aram wasiya e waynorade wasiya ko yidde wiide bandiraɓe ha tengti e dilloɓe banggue fannu politique yoɓe jeeƴo guure ɗe Fouta surtout mbaɗe no Aram
sabu sen ƴeewi carte garoje ɗe fof ko toon ummoto laamotoɓe fof ko ɓen ko toon kewi dañede donc yoɓe tinno ɓe jeeƴo fuutankoɓe ɓe mbawa famde barke o fof eko daña ko fof e nder deeƴal koto mabɓe ummoto donc horo sa tawi a dañi hunde a woni hunde tinno ciftora ɗo puɗɗinoɗa ɗum ɗum noon eɗen mbaɗa ɓe erago yoɓe tinno ɓe jeeƴo caggal ɓe mballa ɓesguji ɗi tirtu to banggue ko mbaɗɗen ɗo souligné ko banggue yaaha garta banggue région banggue cellal ɓalli eko nandi hen eko nandi hen eɗen mbasiyo ɗum ɗum ɗon dilloɓe e banggue dowrugol gaga ɗum wedde junggo ɓen ɓe Allah lobri jawdi aduna yoɓe gara hay goto meɗen arani hen duumodade te ko waɗi addara haali no El Hadji Tidiane hewno wirude ni wasiyam fewde e leñol ngol e erago ko yoɓe tinno ɓe gara ɓe tinnodira ɓe mbeɗodira juuɗe fuura fo renda gollodira ko woni ko hande o Dakar e nder hande o kadi guure mawɗe beele ene wawa teskede e nder reedu Fouta ko hunde wawde latade so tawi ɓerde ɗe ɗe kawri golle ɗe ɗe gollidama no hannirta ni Allah jarama ɗum noon a weltanama kadi mawɗo Oumar Ndour e yettude kadi e jaarde dendagal ɓesgu leñol ngol kala e arde notade en e ɗiɗo ñalɗi ɗi ganduɗa ɗi tigui en keeɓi ɗum yuɓɓinde ɗo e wuuro meɗen Aram Saare e yettude ɓesgu Aram Saare fo e mbaɗi ko